Yo ngare seda seda. Sindingo joni an kala hodum kebda he weltare fi affaire kulle silingabe be fi ciosan he aada because ko dum tawden dum tawnoden di wade an kala hodum kebda hen weltare en kala na jama o hen mi welti ma ko mi sotan jaaw mi salmina on fof bay sindingo e jam arti e jam mi duima Allah wurnu dum ya barke Allah barke salatu e salli ala Muhammad. Joni ko odo woni baba sindingo joni an kala ko hodum kebda hen fi kulle sinnim mada o ko kay ko non don oblay do kay ko dum woni ko wada joni hodum kebda hen an kala ko bawda halande hen jama o hen donc non oblay nani hala wala do kay sunan welti sindingo ye jam arti e jam arbe kala ngare jam yakote jam ya barke Allah bisna di welti sindingo kala yalla wurnu dum ya warne no bibbe mum ya barke Allah onon ne kala tawtoraaɓe men ɓe nder caméra heɓe onon kala keɓe hen ko kaldon fi kulle argol moɗon fi weltare kulle waɗangol oɗo sindi cosanne aada muɗum no tawri yimɓe ko anne heɓden jara hen ko min jaari dambela ɗo kay neɗɗo weltima Allah wurnu sindimo waɗay makko barke merci anne noon alibatena assalamu alaikum salmini jamma julɓe o fof mi weltima e sindinge ba yehi e jam arti e jam ya Allah waɗanoyni kankala ɓiɗɗo muɗum ya barke Allah ya ɓuur inna mum duuɓi ya barke Allah min beltima tigi fulɓe tibi mi salmini ono mi juurima ono eyyi ko ɗo woni jombajjo baba sindingo Assalamu alaikum ko min Aminata Mbaalo sindebo debbo Siraju Mbaalo satan jaaw ko min salmintani do jama ono bete wona seeda awa mi salmini onon fof mi weltima lanima siko jam tan bonɗa sindingo min beltima no bete onon kala arɓe ɓe mi jarni on no bete Allah windu baraji Allah nabiri yeso Allah uddita arsike on jaara no bete on bakkilima Allah junnu duuɓi Allah hewna balɗe ya ɓuur inna o duuɓi ya barke Allah kankala ya ne an hoore muɗum bawo kala ya faale muɗum nene o satan jaawo mo wakkilima no bete wona seeɗa Allah junnu duuɓi Allah hewna balɗe Allah akkidi kew ha ɓoya juuta Allah ala barke ya barke mawɓe rewɓe ganduɓe fi kulle cosanne aada kala seeda toma nde ɓen kala mbawa en haalande kulle muɗum seeda kabaruji mumen on kala ko ari ɗo debbo e gorko fof min beltima min du'ima e sindingo jayi e jam garti e jam jayi e jam garti e jam ya waɗanoyni ɓiɗɗo mum ya barke Allah ya dewgal ngal taw en
ya barke Allah ko ni wowe sinding si yayi arti tuggimantade waɗana pergal ɗi waɗana ñaragal ko ɗum wowe sinding ko ni yimɓe gandi waɗe bawɗe ñañeji fiye ame e jamba ɗum waɗe ha wela e ya waɗanoy ɗum ɓiɗɗo mum ya barke Allah ya Allah accidena ɓoya juuta ya barke Allah oɗo ko mama sindingo ha min beltima no bet garal mon ɗonga ko wurtinde pulago si a nani cosa ko aadaji men gila fol ɗum ko mbaɗɗen ɗo ko ɗum ko gila awale ko ɗum woni cosan fulɓe ko ɗum ittindiri fulɓe lasiriji ɗi ka e neɗɗo ɗi welti ɓeydu o yo Allah nabru yeeso onon kala golle mon oɗon darani wurtinde pulago yo Allah nabru on yeeso ya barke Allah en ɓoy ɗum rentande yo waɗanoyni ɓiɗɗom ya horma Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mi salmini on Abdoulaye no beto wona seeɗa ko min Malang Mbalo koto Siraju Mbalo ko ɓiɗɗo amen han woni ko tuggiɗo ko so on nani wiyama cosan e aada ko ɗum woni cosan e aada ko fulɓe wita cosan e aada ko wutteji leppi ɗi ñare ɓe mbaɗa hen ñaaƴe ko ɗum woni cosan e aada. Cosan e aada ittindirta yimɓe so a nani tan cosan e aada ko wutte leppi wutteji leppi ñarete ha moƴƴa terɗe ñare koyɗe ɗe ñare ko ɗum woni cosan e aada. Cukalel ngel naati he jam tuggima he jam Allah hokka ɗum cellal e sellirede e judde duuɓi e battane moƴƴe ya ɓurnene muɗum duuɓi ya en kawriɗo kala ta ko fi kurtungo muɗum ta ko fija he jaleɗe e min weltima no fewi wona seeɗa. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. yo an noon ko kala koye mamiraɓe he tawa mi salmini on fof miɗo juuro miɗo weltano on cukayel ngel yeehi e jam arti e jam yo Allah tawnu en dewgal mum kadi ya barke Allah Allah waɗ ɗum ƴalmuɗo ya barke Allah ɗum woni Fatou Balde eyyi sende bo min calminama ɗo kankala koye mamaji salmini kafo o fof e lamɗo siko jam tan sindin o yeehi he jam ari he jam eɗen calmina hen satan e gorko muɗum e ɗo ko yettire Allah hay siko nene mum wurno ko haa ɗo tan min beltima min du'ima sindin o kala ya Allah okku ɗum debbo ya Allah tawno eɗen dewgal ngal Allah hejjindina ɗum e jinnaɓe wawa nangude inna muɗum minen min beltima de min beltanima satan e gorko mum sabu ɗi toppiti cukale ɗe hay ayi musidɗo arane jurnaki ko satan toppiti nene miɗen du'ani ɗum yo Allah hejjini ɗum e cukale ɗe Allah accida ɗum e gorko mum hokka cellal firta arsakeji mi wama